Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe sehilaaɓe janngiyankooɓe, en mbayri janngude, wonaa ga amen ga noon, ko e alhaali tan tonnguno en. Mi habri on wonde o sahaa fof ɗum mi wonde maɓɓo musgo seeɗa. Hay hannde moom mi fortu tan yiɗde arde huuɓnude aadi o. Ɗon hannde ko aset, ko jaŋde, alaa e sago ma jannge. Ɗum noon waɗde en njannga hannde tan ko heddi ko njaafoɗen en haa daande nde arta no moƴƴi, mbaawen janngude no moƴƴi. So janngaama no moƴƴi tan ma feew. Ko jannginaa noon, kañum tan men njaaw gaynude kono en njaawataa faamde. Moƴƴata noon ko jannginoowo taw daande ene selli, ene waawi haalde ko nanatoo, ko faamotoo. Ɗum noon waɗde mbaɗen heen seeɗa tan, keɗen njannga seeɗa, mbaɗen ni. Ɗum ɗo momte. On njii. So en mbaɗii ndaa ni yenne, ay ɗo, haa ɗo, ngara toɓɓa ɗo, mbiya baa. Ay ɗo, mbaɗa ni, mbaɗa ni, haa ɗo, ay ɗo renda ɗo. Wona siñiiƴe, siñiiƴe. Ay ɗo, mbaɗa ni, haa ɗo, njippina ɗo, mimaraka. Ay ɗo jooni, keɓɗa ɗo ko tati. Tati keɓɗa. Keɓɗa ko baa. Keɓɗa ko baa nani. Keɓɗa ko siñiiƴe nani. Sinara e mimrak. Ay ko ɗe tati ndenndinɗa, mbinndira ɗum bismi, bismi. Bismi, ay woni heen ko baa joorɗo mo njanngunoɗaa o, e siinara mo njanngunoɗaa o, miimarak mo njanngunoɗaa o. Jooni noon ɗo noon, mbaɗa ndaa ni yenne, mbaɗen ni, ɗum ɗo waɗa ni, abbo ka seeɗa, oɗo yaha yeeso. So en mbaɗii ni, ay ɗo, mbaɗen ni, ngadden kuɗol. Ay baa o, so adiima, o waɗii ni, mbiyetee ko baa. Ay baa nani. So woni hakkunde ɗo, joburu baa, walla wona sara, ko baa joorɗo. Wadde paamen, so waɗii ni tan ni ɓolo, ko baa joorɗo. Ndeen noon fof ko baa tan, yaltaani oɗo baa. Baa en, joburu baa en, baa joorɗo tan woodi. Ma woni baa, ma woni joburu baa, walla baa joorɗo. Heddi noon, so adiima e binndol ngol, waɗiri ni joburu baa, nani? Joburu baa. Hakkunde joburu baa. So woni sara, baa joorɗo. Alaa muunde hay gooto, baa joorɗo. Gasi. Oto ɓe ceertata. Arawande nde e hakkunde nde ko innde wootere. Ɗo, ay ɗo e ɗo, innde wootere. So adiima, joburu baa. Hakkunde binndol, joburu baa. Ay ɗo e ɗo nanndi. So woni sara e binndol, ko baa joorɗo. Alaa mo wonde hay gooto, baa joorɗo. Ko janngetee e baa e heewde ɗo haaɗi. No mbiyta baa mawɗo ni, mbiya baa tokooso ni, ɗo baa haanno e Pulaar, gaa ko ɗo baa haaɗi, ko janngetee e Qur'aana Arab. Ɗo so a faamii ɗo, hankadi a yaltii e majjere baa. Qur'aana o dow haa les, ɗo haaɗi. Wadde, mbaɗen ndaa ni yenne, so eɗen paami baa o, ngaren, mbaɗen ni. Kono ne baa siñiiƴe, ay siñiiƴe o, so adiima, siñiiƴe. Hakkunde binndol ko siñiiƴe. Sara binndol noon, mbiya ɗum siinara. Alaa mo wonde hay gooto, ay mbiya mo siinara. Gasi. Ɗo haaɗi. Ko janngetee e siin fof so renndi, ɗo haaɗi. Walla janngi baa siñiiƴe. Baa o, A holla woodi tan ko baa, walla jeburu baa, walla baa joorɗo, gasi. Siiñiiɗi ne, woodi ko so adiima, ngannda ɗo e ɗo innde wootere jogii. So adiima, siiñiiɗi. Hakkunde binndol, siiñiiɗi. Ɗo noon e ɗo kadi nanndi innde. So wonii ko e sara binndol tawɗaa, wii mo siinara. Alaa mo wondi hay gooto, wii mo siinara. Gasi. Ɗo so ɗiggi, a seerti e denndaangal ko janngetee e Qur'aan Arab. To bannge siiñiiɗi, a seerti e gasni, a ɓaari. On sahaa noon, ngaranaa miim. So adiima, wii miim. Hakkunde binndol, wii miim. So wonii sara binndol noon, ko ɗo wiyetee miim rak. Walla alaa mo wondi hay gooto, ɗo wiyetee miim rak. Gasi. Miim rak gasi. Jooni noon kadi a anndi miim so adiima, woni ɗo e ɗo. Miim so adiima, miim hakkunde. Ɗo e ɗo nanndi. Sara binndol, sara binndol, miim rak. Alaa mo wondi hay gooto, miim rak. Ɗo njannguɗaa hannde, kadi kaaɗen ɗo, nde wonnoo daande nde jaɓaani tawo, kadi mon mbaaw dañde ko ɗon njannga nani, mbaɗen ndaa ni henne. Ay ɗo jooni, baa, ay baa nani, siiñiiɗi, miim rak, gasi. Baa, siiñiiɗi, miim rak. Ɗum njannguɗaa. Waɗde mbaɗaa ni, ceerndaa ɗo. Nganndaa baa ko janngetee heen heewde, ma woni oɗo baa njannganmi, walla ko oɗo baa njannganmi, juburu baa, walla ko oɗo baa njannganmi, mbiya baa joorɗo, walla ɗo heen no wayni, mbiya baa joorɗo. Mi annda, mi anndi hankadi baa, mi anndi juburu baa, mi anndi baa joorɗo, gasi. Siiñiiɗi ɗe, mi annda ko ɗum ɗo wiyetee siiñiiɗi, so adiima, hakkunde binndol ko siiñiiɗi, sara binndol ko siinara, alaa mo wondi hay gooto, siinara. Gasi. Mi annda so adiima ɗum ɗo ko miim, hakkunde binndol ko miim, sara binndol miim rak. Alaa mo wondi hay gooto, miim rak. Gasi. Ɗo hankadi so mi waawi ɗo, mi annda deftere nde e heewde. Ko janngetee e baa mi gayni, ko janngetee e siin mi gayni, ko janngetee e miim mi gayni. Mi dursii ɗo. Hankadi alaa ɗo baa winndetee taw mi anndaa. Alaa ɗo juburu baa winndetee taw mi anndaa. Alaa ɗo baa joorɗo winndetee taw mi anndaa. Siiñiiɗe e siinara woodi. Woodi toon ko baa e baa joorɗo, ari ardi. Woodi toon ko siiñiiɗe e siinara, ari ardi. Woodi toon ko miim, miim rak, ari ardi. Ɗo tan tonngata hakkille maa o, mbaasa woɗɗinde mo, aɗa jiiɓoyo jaŋde, hoto hakkille maa woɗɗu, hakkille maa o woto woɗɗu. Nganndaa ko njanngataa ko, a hollaama baa, siiñiiɗe, miim rak, nani. Ɗo woni baa, nani. Ɗo woni siiñiiɗe njannguɗaa o, nani. Siiñi nani. Ɗo woni miim rak. Ɗo woni baa, siiñiiɗe, miim rak. Baa, siiñiiɗe, miim rak. Dow ko baa, les ko siiñi, miim rak. Ya baa, siiñiiɗe, miim rak. Hankadi aɗa jannga seeɗa seeɗa. Aɗa yaawa anndude, kadi ƴetta kuɗol ma, mbañoroɗaa noon, nanngan noon. Jaŋde ko jam jam njahrata. A joyi a anndi baa, siiñiiɗe, miim rak. Heewaani. Kono ene winnda ko heewi. Oɗo baa gooto, kala baa janngeteeɗo e Qur'aana, ko ɗo haaɗi. Oɗo siin, kala siin gonɗo e Qur'aana, ko ɗo haaɗi. Oɗo miim rak, kala miim ko ɗo haaɗi. Hedde noon nganndaa baa so adiima, ne wiyee baa, ne wiyee jebru baa, ne wiyee baa joorɗo. Nganndaa ne wiyee siiñiiɗe, siinara, gasi. Nganndaa ne wiyee miim, miim rak. Ari ardi, ɗum woni jaŋde ma. O tan tonngotoɗaa hakkille ma, mbaasaa jiiɓde hakkille o. O woɗɗu ma, jaŋde ma saɗɗir ma. Jaŋde limto hijjo ɓuri saɗde e jaŋde. Jaŋde ɓuri saɗde heen ko anndude limto e hijjo. Ko heddii ko fof saɗaani. So a tawa a waawaa limto, hijjo, hoto tampi hoore ma. Ɗum noon, so oɗon njaawni tan, on njaawa gaynude, kono noon, on nanataa ko njiɗmi ko. Njiɗanmi ko so mi winndanii on, tawa oɗon mbaanjitoo. So heewii noon, a aamat. Ɗum no waɗi tan ba, siin, miim, rak. So en ngarii ñande wonde, njanngen alif, laam, laam, haa saqiir, on kadi ittee karfeeje muɗum ɗe, kolɗaɗaa, so adiima, hakkunde, sara. Ɗo so ɗiggi tan, kala ko njannginoɗaa, a haalaani ko aan. Jooni on ngaynii, gootal gootal gasi. Hade noon daande nde tan jaɓaani taw, daande so jaɓ taw. Ɗum ekko tan haa ngannden, so en njanngoyaa kam, oɗon paamoya, ɗum njiɗmi heen. Oɗon njannga, oɗon paama njiɗmi. Jaŋde heewnde nde, ko fahaamu keewɗo o sohlaa. Fahaamu keewɗo o cohlumi wonaa jaŋde heewnde nde. Seeɗa njannguɗaa, mbaawɗaa ɓurani mi, njanngaa haa heewa faamaani. Ɗum noon wonde kadi kaaɗen ɗo. Haa daande nde jaɓoya, so en ngartii tan, tawa oɗon mbaawa yahde no moƴƴi, inchallahu taala. Ƴettee kuɗi e karneeji, mbaañirɗon janngon ɗigga. On njanngi ba, siin, miim, rak hannde ɗum ko ekko tan, wonaa en cuwaa janngu taw. Ko hannde tan ma jam firtu aadi hannde o tan, ɗum saabi ngarmi ngaddumi. Kono on nganndi daande kam, kala jiɗɗo daande, daande jaɓaani taw. Daande jannganoonde e nde wonaa gootum. So en ngarii tan, en posti tan, min njanngu, kono daande nde waawataa jannginde no haaniri ni. Ma ɗojji seeɗa kadi, naati kadi welaani, welaani. Accon hakke. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.